joodo fi zillin la ha buuri sadako o gablo ko adi qada en halgi ngene tagore de rendina nyalawma jango yo joodo ene jogori nyaawede nguleeki burki satudi so tayi nange fotama faama e do yimbe be nyade hen an cakorda koy buuri sadako juma di madan dadi kadi sadaka sun wahid sun sadako goto tan mo badda sadafa o mo dungena li sabiina mayta tan chafande jeejo maybe maada min su e bonande sada goto tan en dungen ma fodde chafande jeejido maaje maado ganda e bonande djum men kadi bu tuddi fi gada ma ram ali tikkel alla tikkel no ma gadi sa wadi sada en yeltedu summa refti gari ala suradi takhfiful jawaz o wi ganda sada huuji dido be badata dilay la yaaji ma di ha e goddum gari en newnan ma kadi yawtu ma lebul sirade nyalla ma jango fiha ene hen kadi da tu daiful ujur ma alla yobe kadi ganda so on ma kadi jeenaari maada fi gadini nyangu jango de tawno wala yatabaul mar'u rewata en neddo nyalawma jango yal bu wuru fede gobriji mum en toy en rewata en neddo gairu tuba so wana kul allah tan wal amalu salih golle mo dum tan woni rewata ma ko heydi ko fu ga hada tan ibrahim bun adham o do jiyaado allah bi ibrahim bun adham o mo wi sahabtu mi wondi kinima aksaru buri hewdo rijalullahi taala warbe allah mawbe fi jabal ganda lubnan to haare lubnan haare annabi ibrahim de darino ha allah yimo werno yitere ma do haadi fo hokki mo woni ardum mo gaddas den haare o wi o woni don o wonde rijalen ben ko chafande nay aduna he kala ma ido sogondo goto ma allah for goddo watta dum hen be ko wirda be nder yimbe be o yi mi woni no don fakanu yusuf nani abe mbasi o kam be bi kam izara jaata sa ruti fima ila abna'i dunya fede yimbe aduna yidbe aduna be ay mi an ibrahim sahi faizuhu wajibe be arbay fisali ni gede nay mbajuda be don ganda hono bani adam bandira ma do wondi mabbe قل لهم سايهم بيابه من يكسر الاكل كلا من هبنا نيامد لا يجي دنيتا اي ادنا لا زدت عباده ده غندا دحامي ديوال الله كلا كلا كبينو نيامد اتر ده مودو اواوا غندا دنجي دحامي ديوال الله وي كالنا بي دو ومن ينام كثيرا كلا كدي moy daano ko heewi la yajir o waawa danji fi umri e ngurdam ko barakatan barki ngurdam ko waawa danji dum o man dalaba mona dabba ridon nasi welu yaaji yimbe dum tan jilota tan ko welede yimbe yo yimbe belema o wi fala tantazir an kam jango horo fando ridon rabbu anda hono welu allah subhanahu wa ta'ala hakku mudde maada o man yu sirul kalaama kala mo hebbina haala bil fudul e merantege ala dalila wal ghibati e ñore ko ni o wurdi fala yahurju o yaltata min dunya e aduna kam al islam taw wonde al islam gan o waawa dañ kala na be kan hala walam yazil anbiya sarani annababe wal ulama o andube ya izuna nasa en mbaajo himbe woy bayinu lahum dariga be peñina ben lawol waydiri bunal amsala be piena ben tindi woyu hawi fiwnuhum be kulbina ben billahi taala do allah do tawo hum no kambe ma zalika ko be kalante ko pop la taatu mu addalali be ganda hono fewde wala yata uno kadi be dentaaki allahumma an allah ijalna ya wad min mo tigi ko yimbe rendi kumul ladina ko ben goni mandigo hum haala hum en pop asbabu ko pewal amu ganda mubbe wundube absaruhum ndarde hum en amma harrama allah alayhim gaako allah harmin anno dum en dum ya asari fu no ganda dina girro bil haqi e do gonga e do mumen ablo ko adi ari sahadu alayhi bi hadjul bi sedade gonga o e do mabbe taw kambe ngadi girrade gonga jidi ganda e do mabbe la yudayi ula
be ganda ko be jeebata ko ma ustuhfizu kala ko be desnda kala ko be denna wala yadur runa tawbe lolu dirta bil jare kudigal hakkudi mabbe allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyyi walhamdulillahi kaseeraha subhanallahi wa ta'ala boratan wasilaha allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammadin wa sallim subhana zil mulki wal malakut senare wodini jom laamu e laamanteeri subhanal hayy laabal wodini gurd alladhi on la yamutu ma yata wa tagarrabu fatturde ila allah fewde allah bi amalikum salihati golleji modum moji wa hasinu ngardine am walakum jawdele modum bi zakati asgal o wi wa daawu chafrire mardata kum nyawbe mon bi sadagati tidide wad ganda sadaguji wastagbalu njaboro e al balaya musibaji aduna bi duwa e duwa wuji wata garu in allah don lekinade wa ya hajalata ya gachi al mu'ridi ganda durnido anillahi allah te wa wana allah lam yazal sayarani bi ihsanihi mujimu ilayhi fewde ma an durnido allah mutaraddidan en dingi dingi ne maada wata kullahu kulli allah hagga taga wahu fodino furu huldeeda taf wuzu malti don hada nga jangu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waj'alna min allazina tajri min tahtihim al anhar fi jannatin na'im da'awihum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salamun wa akhiru da'awihum alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.